KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro Tagore, hodira makko dado tako. Ade, kukumparo jangumo. Pression idim hewde anda ko ki okay say mi noddi mi ta nyanden ade wiami wonde wot mi nodden wayno ko urti kam don mi halino mo gele nyanden mi wiima ya watto haddinde Ousmane garo kadi ko buri goddum fawde hen kadi sala boy mo baddunomi alhaali o nona wade am pression jamma nyalo hay so mi woni nder rédaction bi liggo téléphone jam ni mo cionirtini andani hakuna me directeur kesso gere de nena fugo jiba to am do vraiment pression woni te mo namdo ham soma namdi am kalis kedino do adande mi ala ko kalde den ko mi soyi hay batte ko e pression goddo mo kalan mami o alhaali Ousmane hay batala kalanga am hen a wi don ma wadam assurer kono hay batte halam no fuji o nanduma ko tattano non tokkino on ha tan bira ka ko mo won ma halkan santa ko nanduma fudu kono fere ko nande 200.000 tan heeway 200.000 o nanduma mami reglame 200.000 kono kadi adama mboda hasun ma lawol konkol adama okko nottiden kadi mo okko nottiden okko arde gallam déjà do ngom do jom gallam futti mo jogade fiction gila nyane ganda ko nyande Fatima hal nimo a ari mi jeddo jumma nayi mo zarten ina nder haqqi o ko jibi on gona haqqi ma na mi ronki won hebe ko heddi ko adama neddo so tawi ada jomto en affaire jomto en affaire mo ganda way wadde maîtriser
an adam ko cikkono mari wadi capable ko ndena wada anum capable parce que mi andi ko dido problème aji nana ta min mi nat min mi waddata ma dido famande ndeglen situation 200.000 ha para fof mamoudi mami régule situation 200.000 dum wona hay problème go so mbadi yakko joni mbadi won ma dum envoyer ko mi jinmi ko an ya tey ngattira gille mawo te dum do mbata problème wona problème an fuko wadde dum problème parce que réaction ma comportement ma ko réaction ma comportement won problème sa yidi hebde mi wada message wada SMS sum liri message ma mami jow ndani admi nodduma kalden ko den foto fo koten kon sa noddi kam nem foto ko to jom galam nan do te an onon liggoto o mo wona gallode andi bappa ho jippo ada nodde ben dida créer dem problème te so dañi problème dañi problème kalmu tuwa ala ay problème gon so mi yettimo joni mami nelde haaliso totta wadio te mbadamo maîtriser o waswa deba sanda law gongo min ko heddi ko heddi fo mami jesu min jinma hanko kalma garda kalma yara yewtan onto mariama deyang sayata halanam min sayata wowlanan le sayata wowlanan onto giɗo an on joni sayata yewtan onto wimi mbima mi onnoyo deya weloyammi joni sayata yewtu min non mi haaloyaydo sayata halanan sayata yewtu sayata yewtan sayata Mariama ang Mariama komboredi mandu redu komboredi mandu do natay do yalta wala mi ko moni baba ndu redu heewi haala way ala tama awa angande a hettay ɗum ɗo ɓaya woni a reedu ala reedu ndu ala baba a hettay ɗum ɗo Assalamualaikum. Kopin pada. Wah, coba sih. Tersin. Daerah Ben. Handa welande. Aku. Ada sali. Ini sih, pergi dah. Mare zai am ko kebdo dum ba. Ada dari de. Kayak masyaallah. Ani semangu. Aku nggak udah kan, mau remote kan? Iya. Iya ini mah. Iya ini mah telepon. Tak aku novel bel. Telepon. Khalis njin. Novel dia dah. Unya sab. Joy moy. Ko marsa non da wala wada waxale. D'accord, la soble. Ya. Kada fofu ser. Fikir ser kada battani. Cool. Hamil mo ngadula? No, ngadum handu woni ni welde. Yo ya wat. Hande jottum garlame. Biriya hanno jeere. Ara min kam so biriya mi yaaka lawol goto jahambe lemo. Tan hanjim uroji mbaynu litane nderi. Nderi damal galle oɗon. Woni oɗon? Aɗa waɗi sastam sa heñima tan mi yejjita te jimi ko ardu par gotel Mi hejma. mi yaltu hay pañe woni to jiiji mbena man ɗo warat kam min cikka noon ko kesere yaltata ndari mbi mbir latni mi bela kesere kadi tan yalta kay mata wona oroji polisaɓe darto jekkiti yo hajimi joom calson han minda calson ɓono minda ko sorte homo yaltina mo teɗiri reedu no gonɗe e lebbi mum ni On ko holo? yaya Ko yaya? yaya jam gandaw Ya jam hebbi. polisaɓe garni mo an Ngarmi. yan kam an hangar walla ko jinne e salmima Anda sahaja ruy. Ɗum metti kam e gueɗe ma. Sara addo hunde addo ko laatma. O kata ɗo ko alaata ko ɗan. Ibiti ko yaya waɗi haɗen jaggi. oɗo kade tande laaɓani kam min mi halmina ka Hol preuve ma? a yijjitam de wonde ay min mbiɗa hecca tan somi haali tan gonto koye ɗum ɗo Joni hollam preuve. wona aɗa andi yaaya yew oɗo vidéo An jaɓi kalɗa ko gonga de. manda Mais yaya holto foti wadde ha jaggene jagge? hani yaya e waɗɗo maltraité ni mawni ha
ha dogi cikana yimɓe ganda ɗum fulde ko mbiyam ko alhamdulillah rabbi gila ɓamɗa addude nouvelle kono oɗo nouvelle ala yaya waɗaɗe prison e caggal giriji o yihi yaya miijaki oɗo ñalawma hande kay rendu peerat yaya foyi hoore mum to yettaki o yurmi muni seɗe mo woya mbiɗa ko yaya jagga an mbimami sa yiɓeɗe pulsaɓe ganda tal ko wona gonga jutta dob dohuɓeɗe ala to watte jutta yaya sikki dileur ko dileur yaya kala ko bonande niiɗɗa yaya ne waɗa yimɓe ne jaɓi koyngal mum te ko kelin mawnude aduna kala kara wat gonga ko gonga tan wattinta fenade ala to yahata walla mo kay guil vidéo yaade ƴeew waran ko jini adu tan oto heddu haydara e neddam vidéo haade mi nerdudema il faut mi handa youtube ɓe ganda ɓe jogui valeur il faut mi jowaɗ mine waɗa ɗum youtube tiktok instagram facebook hay mo jimi waɗa live mum wedof toon mo para somi ɓoppiri noon weeɓat yaya o andaga nani kala ko wawno o wadde mawo yippirto ɗum te min mi haalinamo ñande mbiyami oppitano yeedo ƴeew mima accu ka kotin ka par ce que kono oɗo ka par ce que min hiddiyat ɗo ala ko fittum sona sinat mi andata ɗum te ujunnaje sappo mbinda fawi hen joni sappo e joyi e kono mi an kala ko dokkeɗa aljerde ɗum e an kadi aɗa joni joni tan mbimami ɗo e ma yettade galle ma hoɓe nden par ce que oɗo information ko jibinami ko mbeɗa weltirande beltinimi hande ni hande hirade botare fof mi haari yaya caggal giriji yaya sikkani nde o sikka wona o kanko wawi kumbis omo fiye jammo fiye ñalaw kono hande mo yippiɗomo ene muccamo omo maasa e couraji ala ko wawi e dow reedu mo yiɗum ne peeri daw tereki larɗi nda guilinenam warde wottani paño romyafumo ɓurso ngo min hande ko dirtiɗo gandanɗa hoore ma wona an waɗi job ka komi waɗanenam ka yaya dia mirawlam o alhamdulillahi rabbil alamin yo mayi ɗon te oto yetto jamais yeɓe guddumno to aadi Mariama arti gayni bara tampane law ala ni campagne dar meseo wi sabare e wi tam bu me bon état so wana yimi rew traitement wala wana kam anani ko wi mako taade adane bon état a ñaman non jara toppitoɗa podde ma anani inchallah ma hande mbir dañi gacce e lawole gacce holden gacce mayram Moussa gonduɗo e legalo woni bawɗo toon jo rek hande kanko puttumi lawa ala fof ko wiyani kam haga e haali haala ka gasi a wi Moussa a wi bawɗo toon jo Moussa ala mo ɗacci ko tooñ ma ko ɗum wota ndar ɗum sabu taade min yumma mi faamima aduna e judde koyngal kanko ne mo faamoye ɗum wata wat ɗum probléme de ma legal ngal fof yitere wotere ɓe dardat kam haydara mi jarani e legal o haydara mi jarani hen wona aɗa jari hunde e yeesam goɗɗo wota tiiɗe min yumma saɗa jari hunde e yeesam tan wota goɗɗo tiiɗe jiɗmi ko gattira haqqille ma no feewi sabu hunde so hasi kewi ɓe kalda no woori ɓe kalda no worani heddoto noon an jogoto tiinde e hoore ma taade min yumma o mbaɗami tiiɗe ma mbaɗami walluma nangude woto ndar goɗɗo ko wiyanma saka noon Moussa guel bolle puyɗe Moussa ne foti hawde ma han ɓuuri Moussa men fof somi yalti ɓe darta yeesam de ko riidom ndu tan ɓe gonata darti mayra moyam ka suka sa yi toujours neɗɗo ne dogane
ko ɗum woni haala ka hade ma andude giɗo ma e gaño ma hoddira e nayi ma ɗum noon wo toppito ɗum ndaara min yumma o yiyam min sabu mboɗo yima anani ɓuɗen benno nder wadde e ya hasitoyo fewno ka saare ñaama ha kaara goto fof ɓe kalda no woori ɓe kalda no worani poɗɗo yawadema yawma fotani yawadema yawma woni ko neɗɗo wiyete toujours yo hen sabu kala ɗo giɗo woni daña nan ɗon salaamaaleykum chéri. Ça va? Adda chéri. Atu. Merci. Ma campagne lawol. Alhamdulillah yayi merci. No mbaɗanni Okay. ko an woni jewtowi mi yiyanima kadi ɗeɗo balɗe mi ƴeftindima aɗa hiira artude je sais pas qu'est ce qu'il y a kon Wala debal fude min ngoni tan koye probléme ɓinguel amin ngel. Woni ɓitti janere saro ko mbis. Aɗan min kam wona jikkam somi ummima golle tan ɓuurin galle. Ko ɗum tawi ɗeɗo balɗe fof so tawi a jippima tawra ham ɗo. Ko majjere makko nde tan ha joni ko hen min goni. Ah bon? Joni finalement to wattindi kam Joni kam alhamdulillah par ce que min portino plainte yaya par ce que min gandi fof ko kanko Allah waɗi guinden kam hen min gonno kono hande kam o waɗani arrêté. Ah bon? O yaya jaw jaggama ɗum mbisne min puɗɗima heɓde piste uji min puɗɗi nandemo min jogui hen jorto tan inchallah ɗo e janggo ma wiiri so rewele dal. Ok c'est bon par ce que ɗeɗo balɗe fof ha mbiyannogo sa arti ni jewten par ce que affaire o ɗisino hawdemi seeɗa par ce que wona habitude ma aɗa hiira hay an yaltude ko jaltatano ko hewani a watti yaltude joni kadi aɗa hiira c'est compliqué mais ɗumne kadi ko noon par ce que Tidiane yiyata ko sehil ma on ɓoydi donc kanko so dañi caɗele tan wayno ko an dañi caɗele comme Allah waɗi kadi on keeɓi nouvelle aji makko yaya kadi waɗama arrêté nanggama bon ko yettude Allah donc ɗum kam ma hollu kam onon ko jahatoon ko kam on jiiti hen damal seeɗa ko ɗum kay c'est bien woni caɗele amin ɗeɗo balɗe fof aɗani kadi neɗɗo mbisa nandama e wiyde hay sonto ɓeeɓi o kongal ma tawi ɗon ça c'est vrai tawde Allah waddi Tidiane Sarr ko sihilam kadi o funeram kadi min kalɗo dañmi beelam omono saram kalɗo dañmi mettere omono saram ɗum tagi min nene joni somi fini tan presque e makko ñaldami ha heewi minen jaada hen fof par ce que waɗani nde a wiya noon anani sona min ko ɗum tagi ɗum aɗa yarlo noon aɗa yaafo par ce que mine wona sagam aɗa arta e ɗeɗo balɗe fof e galle a tawra ham ɗo kota hirtima kam en ɓoydi ɓoɗo anduma ɓoɗo andi jikku ma aɗani neɗɗo so Allah waddi on aɗa set a waɗat feere ganda mo gonɗa ko holon hande to mbawɗa wonde fof min somi leeli mi ɗanoto par ce que ɓoɗo anduma très bien ɗum ala probléme si mi hirtima a hirtima Fatima fini hirani mi hirti tan mbimi loro mi natta comme comme complice am ala ɗo joni mi arti ɗo nder mi yaha mi heblo ok ala inchallah mi ara salli jeeɓi ok d'accord Aujourd'hui, je voulais te parler de quelque chose, te donner un conseil. Sois prudent. Avec des hommes, faut jamais faire confiance avec des hommes. Ok, je comprends. Une femme ne doit pas sortir chez elle comme ça, sans dire quelque chose. C'est pas bien pour une femme. Une femme doit avoir sa dignité. Une femme doit se faire respecter. C'est pas bien de sortir chez elle comme ça, sans fuir, c'est pas bien. Ok, je comprends. Oui. Oui, rentrez, c'est pas fermé. Ouais. Je sais pas. Bonjour. Moussa, ça va? Ça va? Ça fait un bail là. Assieds-toi. Fatima, ça va? Ça va bien. Ça va bien? Ça va aller. La journée, ça va? Bien. Tu as confiné celle-là ici, c'est confiné. Ouais, c'est moi.
Amirogi famde sa kumbis ɓurɗo bonde mbaɗa te haqqeji jaguɗa min ñallinani min ballinani min jooɗani wona télé wona radio wona bedda yumma nene leli taƴen mbeɗa jegui par ce que anda to gonɗa yumma salani par ce que wawi ɓiɗɗo no wodde yumma aɗa andi a wa jooɗade ganduɗa ko balɗe poɗɗe no yiyanima waɗa esprit tranquille walla hakkille makko deñi ɗum wawa wonde au moins min nodda kam dès le premier mbiya kam ko ni hande kala gandunoɓe yumma seeɗima ha laaɓi te wonaki a wawna munas miña e goto dañta e mum konngol gal mon sa ari hen na ko silence pat won toon waɗi erreur ɓurɗo bonde no jibirno no musirno foof yumma ko yumma nagge fettat ɓim kono añata ɗum jamais an kam ko gacce rek haɗi kam noddudema kerso ɓola nangi kam ha haɗi kam noddudema kacce attends ɗon orna mais yayam moom laisse-lui parler no waɗiri ni rek kono wurdire yam ni jaami ha jaggumi ni o wondi ko yiila kon ngon miijo fotani arde ma ni an ngon miijo fotani arde ma a meeɗa yiide to yummiraɗa añi ɓiyow ko bis a meeɗa ɗum yiide min kadi min sa wi ko gacce hamma nuddude min mi wawa ɗum gofde par ce que min ko adi foof gilli ɗi gasata a resata e banggue goɗɗo gillam giwema wona a resirama banggue goɗɗo min mbaɗa andi aɗa andi bandiraɗo gorko e bandiraɗo debbo ne wawi ɗon hettade mais haala kay biɗo fof Fatima je te remercie profondément franchement c'est un plaisir et aussi c'est un plaisir de la revoir. Tu pouvais ne pas l'héberger et en ce moment elle serait dans le lit, franchement. T'as montré que d'après tout c'est mon ami. T'as vraiment prouvé. Elle a décollé dès quitter chez elle, s'enfuit. C'est mon ami. T'as vraiment donné la preuve de votre amitié, franchement. J'ai pas assez de mots pour te remercier. Non, même pas. Merci beaucoup, franchement. De rien. Merci beaucoup. Malgré tout, bon, moi, je ne parviens pas à comprendre comment vous comprenez quoi en fait. Parce que Kumbis, bon, elle n'a jamais fait on s'entend très bien. Ah, hein? Ouais, on s'entend très bien. C'est la communication, quoi. Merci beaucoup en tout cas, Kumbis et du bagage mondial. Dis-moi, wallahi. Kalko wawi adanede to wondo yide mon. Joni kay mi jetta sagam rek jehen bagage am après mo mélange. D'accord, Fatima, merci beaucoup. Merci Elle va repartir, d'accord. Merci, après je te rappelle. Laisse ici mon bagage après je vais pour te amener. Merci mademoiselle de mon message. Merci beaucoup Fatima. De rien. Aujourd'hui tu sais. Comme ta hajam de. Elle va me manquer énormément. Merci beaucoup. Ok, au revoir. Sois prudent, Moussa, attention. Merci, ok, au revoir. De rien. gila jaaɗa ko yewende min goni gildi hakkunde ɓiɗɗo e yumiraɗo wallahi ina ɓalli kadi gasata gilɗi ɗi jogimi ema ko fuɗɗi te anniyahi jofde hay so tawi min nadimama e dewgal wawunere gilɗam ema Kumbis gasata wona kena joofa gila jaaɗa e yewende min goni kulol e jakre jaggi min jilaw natanama bang yo bang kala nde juulmi hakkillam nene ma dow wuuji e ma koko mbaɗa jamma e ñalawma subaka kikiɗe wallahi mboɗa anduno ɗum ɗon sayata hande kulol eggi belama naati caggal nde jiimi giɗelam Kumbis e yeesam Kumbis holto gonnoɗa teleji e rawjoji cakti majjere ma sekilaɓe hay huddiɓe natanina jiilaw so hanki wonno hande jawɗi aduna duusata kam e ngo miijo bongo wadde mi andi ko sinna hatno boy laamaji yewende eggi mette kulal e jakre giwi belama lomtima mette caggal nde jiimi nenoyam Kumbis bandam Musa
Moussa Mbanda mi yettima mi jaarima mi yettima mi jaarima mi yettima mi jaarima mi yettima mi jaarima Seydina Allah jarama kono a jarama gila ko mbisam majji faade hande aɗa dari jamma e ñalam suba hay kihiri a dara ha dartinda ha fofana foftindade ko mbinoɗa ko a waɗi ɗum a winoma addunam ko mbisam ha ɗo e juuɗam a addini ham Allah jarama a jarama mi yetti Allah noon mi yetti Allah baɗanɗo mi daari mi yetti Allah ko mbisam nena to wonnoɗa e aduna he ala fof mi yiɗa hema ko mbisam holko jimi ko nanmi holko jimi ko nanmi so wona onon bikkunam kon holko jimi aduna he so wona onon mi ñamani mi yarani mi ɗanani hay goto foftani sirla ɗon poftani hoddi ɗon poftani yimɓe fof ɓe darde ɗumen ngam majjere ma mi yetti Allah noon kono mi yettima Moussa mi yettima Moussa an Moussa an mi yettima mbeɗa wima kadi yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ moƴƴere aɗa wawno geddude aɗa wawno wiide kam an bone ma ko mbatmami ko e ko gollumami ko aɗa wawno wiide kam a wondaka aɗa wawno wiide kam haajuma ala hen kono gila kumbi sam majji faade hande aɗana dari jamma e ñalawma suba hay kikiɗe aɗa yiilono kam a artiri ɗum ɗo ha e koye Moussa am nenam to tawɗa kumbis kumbis ko miñam min ko mbaɗen kumbis fof wawa hayde so ñalawma goto hakkunade men ɗuɗade wona question komi resani walla wonani ɗum tuɗam ko yigi balle ko ɗo pom so woni saɗede mi woni saɗede hande o so tawi min wonno ɗo ko walla oye han hay nokku maro ɓernde oyi ko ƴetti décision faade to rewi ɗo min inspecteur o no min mbaɗen ha dokkimi fartani hakkilo e juuɗe ma ko anni hen wonno ko ɗum kadi wonno ko ɗumini ham nde wonno ko ɗum ñaguinoni ala yo Allah kam dirde mo fami jungo te mo selli noon to wonno ɗo bonani ɓe wonnoɓe kadi bonani fatawade kala ko yettuɗa ɗum no fewi alhamdulillah alhamdulillah en yetti am seyno ko hono holto ko ni waɗi hen wona e yimɓe mbiya ñande ko ɗum waddani majjirde juɗɗe wadde ko misam nena ɗum seydi to ɓe andama moƴƴina seeɗa mi andodiriɓe makko boy kono mi meeɗa wadde mon présenté kono sehino mbeɗa andi aɗa andi mayra so wawa suudade galle ma kanko noon haade a heɓani andudemo somi woni toon yimɓe haka sabu ko ɗum somi wonino ɗo a ɓeydoɗo namde mi yayare min namdata ko kumbisam nena aɗa andi min alama neɗɗa min nan ɓurni hen hunde fof aduna min kadi hanki ala kala min yetti Allah oral hay docteur waɗa fof ko min waɗi kadi mi jaɓi kadi mi jaɓi hoddiro mi jaɓi kadi mi jaɓi hoddiro mi jaɓi kadi fof ko Allah hoddiro rew ɓe mi jaɓi jarani joni kadi alhamdulillah Moussa a jarama seydi nem yo Allah yoɓ moƴƴere a jarama Moussa yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ yo Allah suuri yo Allah reene yo Allah dande yo Allah suuri Moussa yo Allah yoɓ moƴƴere aɗa wawno wiide ɗum ɗo fof tawatama hakkude ma e nde Allah fof ko yayam waɗanima ruttine kadi mawɗo résident aɗa wawno eldin walla ciisakam kono ɗen kadi hen fof ala hen fof ko mbaɗɗa yidde jinnami ko fof hollika ma ɓuuri yidde kam sa gurdamo ko ɗum tan jinnomi hen hettudema e nder gurdam sabu gorko ko goto e aduna min jinmi woni am merci beaucoup yalla yoɓ moƴƴere yalla yoɓ moƴƴere yalla yettin cukama jarama seydi de yalla yoɓ moƴƴere majjere de ɓurmade majjere ɓurmade mi yetti Allah mi yetti Allah mi yetti Allah wallahi mi yetti Allah mi yetti Allah mi yetti Allah no fewi mi yetti Allah mi yetti Allah mi yetti Allah mi yetti Allah mbaɗan ɗum ɗaɗi mi yetti Fatima ça va ko jam ko jam tan aɗa andi won dossier mo kollunomaɓe ñande no dossier concernant ponnoon wadde délivré DG o on dossier jinnomi arde kalna kam ko jiiɗa hen te tawɗa kam e biram on jour eyi mais
pourquoi ummadema oɗo galle moon ngara ha ɗo e gallam pour on dossier hunde ko heɓatno e SMS téléphone walla pada ha janggo somi dawi en gonani weekend on mo ha ñinno tan arde anda amul ando kodda basi ko ɗo konni invité galle ma a watta kam a bismata ko mini non mi bismata kam par ce que miɗo gommi ɗo komin naggi Fatima ko nagata Fatima mbiɗa andi ko mbaddata ko aɗa ngo jimi anninden min komi responsable déjà ko ligguey waddi en te aɗa andi poste mo mbaɗɗa occupé o aɗa andi poste mo mbami occupé o donc wone gueɗe mi yiiɗa aɗa holliri ɗum surtout a fuɗɗinoma ñande en e bureau mi waɗani réagir hande aussi tu te permets ɗummade ha leegal mon ngara aɗa fuggami certaine heure uji ɗiɗo pourquoi Amadou ngandon tan ko pour affaire dossier aɗa wawi bismade ni naata non naata kay alnama ɗo joni Fatima o respecte kala debbo an koye mabɓe jeeɗa je t'en prie toppiti liggey ma aɗa andi min toppitimi ko liggeyam ɗeɗo gueɗe tagani kam ummade deuxièmement responsabilité mo joguimi o aɗa andi ko firti déjà mi natantama pour waddandema développe s'il te plaît ça soit la première et la dernière fois kada faw koyngal ma ɗo e suudan laaɓi walla laaɓani ke responsabilité an bah d'accord joni on va parler ça après vas-y ya hawet mais on suku debbo la secrétaire je pense mi haala ɗum directeur walla mi acciramo ni omo waɗa ko wela d'accord KP hokkanno on série mon hoddiro KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma